Assalamu alaikum yeɓoɓe Winndere-tv on calminama onon kala e mbadi kuktidinde caggal calminali ko yettude Allah tigui dokkuɗen kattande e bawol ha mbawen jotta ɗo eɗen gandi kala dimanche oɗo saaha heedi émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko Oumou Ba debbo mo hoore fonde Thilboumi Ndiaye hande émission meɗen fodde ha joni gartaten koye campagne nde wonno eɗen gandi oɗo saaha joni ko hen gonɗen hande noon gartaten koye bandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko ɓen podɗen wiide walla ko ɓen podɗen haaldude walla ko ɓen podɗen wajade nde won noon saaha jomum ne yejjita fodde muɗum kadi ha waɗa ko fotani wadde woni ko faati e campagne ha tenti noon e rewɓe ponmi wiide ɓe neɗɗo haɗaka wadde campagne neɗɗo haɗaka yaade meeting kono noon waɗ ɗum programme ne poɗɗa waɗude ɗum programme ni saaha eɗen jiiya enen rewɓe ko ɓuuri hen hewde warata en tan ko wutte temen nayyi warata en tan ko ñowtol temen ɗiɗi walla temen nayyi so tawi a rokkaka ɗum tan bonna waɗi galle o ñande hen bonna ñalla waala sababune kaari heeɓi tan wutte heeɓi temen ɗiɗi an a heeɓani bandam en wutte e temen ɗiɗi woni holɗum wutte e temen ɗiɗi holko woni eɗen poti artirde hakkille men ganden enen en wona sara e politique he enen rewɓe enen eɗen jogui fulla men eɗen jogui fayda men eɗen jogui capacité meɗen nde poɗɗen waɗirde campagne mbaɗen respecté taw wona warotirde e wutteji walla wartirde e feccere capanɗe won hen ni hay capanɗe 5 capanɗe 6 a yi ene pecco mbaɗa hen koye mumen kaaɓe hen holko saabi ɗum pourtant de no dewirɗen e mabɓe ni kamɓene en mbawi rewirde e meɗen noon jiya saaha jomum udda suudu muɗum mbiya aɗa yaaha meeting gummoɗa galle ma guila subaka ha kikiɗe a fewjani bottari suka ma anda no goniri essayen ƴeeka yen a anda holno joɗiri holno gonira e nder galle an ganduɗa hanko sa fini tan a hattitima tan paari ɓaade ko campagne tan wiya hankkandi ko welma fo mbaɗa beete on jejjiti won hen seeraɓe hen on jejjiti won hen jaahat campagne garta tan walla mbiya jaaha meeting garta tan e damal galle wiye sa naati ƴettu bagage ma jaaha lawol ma holko saabi ɗum par ce que a waɗani ɗum no poɗɗa waɗirde ɗum ni sa waɗi ɗum no poɗɗa waɗirde ɗum tan probléme watta par ce que neɗɗo fof ne andi fodde mum neɗɗo ne foti andude fodde mum ganda politique holno waɗirte e holno yarete wona foɓɓude kella tan wona ɓornade wutte tan walla totte haalis ala wonko woni nder ko poɗɗa andude an e hoorema hujjama jolta ɗum taw wona foɓɓude kelle taw wona wutte surtout wutteji ɗi ganduɗa hande ko nilon sa tottama ɗum a ɓornima sa arti a wawa ɓornitade ɗum ɗum ko yimɓe en poti finde ƴetta liitel kaɓɓa e dande ma gama ha koyɗe ma mbaɗa poussiére ƴetta musoro ma ɗuggita ko ɓuuri hen bonde no ñallirano guila suba ha kikide taw hay waktu a juulani te ɗum ɗo ko temps dabɓo koko yahata lawol muɗum sinno ni mo gamanta o ene jari ɗum kono saaha ene jalni ni saaha ay ɓurɓe hen tampude ɓe waratiroɓe sababune bujoyi waratiroɓe sababune wutte hartum waratiroɓe sababune temeɗɗiɗi ko ɓen ɓuuri perdude kadi mbiya min de ɓaade mi heɓani wutte mi yahata mi wotoyta kaari heeɓi ha ɗo mi feccota koye wutte mi feccota koye kalis mi wotoyta an beete ko wutte o tagma wotoyde neɗɗo wotata ko sababune aɗa foti wadde aɗa foti andude ni ko yahata e nokku ma sa andi ko yahata e nokku ma wallahi a haɓanta ko wutte mo temeɗɗiɗi walla a haɓanta ko 5 walla 6 jiya jomum dokke ujunnaje sappo fodde temedere neɗɗo temedere dabbo totta ɗon ujunnaje sappo poton feccude jiya haareji dukoji bonemadeji won hen kaldata won hen tikkodira sababu no ujunnaje sappo holko jari ɗum haydara jarani hen gartiren hakkillaji meɗen no fewi ganden fodde men jogoɗen fulla men e fayde men neɗɗo wawi wadde campagne ɓonɗa wuttema joɗɗo machallah jaaha mbaɗoya campagne kaala to poɗɗa hadde ɗo mbaɗa ko poɗɗa wadde koota kono jogade liitel ma tan hankan tiset won hen ni jiita ko tiset mbarotire hen totteɗa tiset ñaldano guila subaka ha kikiɗe sa yi ɗum cikkata ni mara ko deyte lin cikkata to ala ni to ummi walla ala to fayi holko saabi ɗum ɗon ken rewɓe jogoɗen fulla men e fayde men jogoɗen dignité men ganden holko woni politique ganden holko woni d'abord ma ganda holko woni politique ni sa anda holko woni hen cikkata politique tan ko ya ɓorno wutte ya totte weeɓa ya totte temeɗɗiɗi ya totte liitel walla totteɗa tiset walla totteɗa kap hankande ala foɓɓa kelle
lummuno da hankanti wana neɗɗo aɗa wawi wondude mo gondata o jooɗa galle ma pewna ko poɗɗa feenude so ñande hen yonti jaaha gotoya garta jodɗa jonde ma ko ɗum ɓuuri ni moƴƴude woni hen ni nana mbar koye mumen taw hay woto so yonti gotata mbiyata ko jarannani ɗumen kono noon ene jarani ɗumen hebde wutte jaaha to hene de jaaha mitin goppa suudu ma gudda jaaha mitin gona toon guila subaka ha tataɓa jamma garta jarantama yaade 30 minutes jaaha gotoya garta mbaɗa ko mbaɗonɗa jarnani ɗumen kañumen jiɗi tan ko yaade tan pijoya ɗum ko won hen noon koye fijirde goni haɗama yaade no aɗa fijoya wat ko poɗɗa wadde ko ha para walla ganda ko poɗɗa wadde ko ha para nde ɗum ɗo fuɗɗo ardade ay fuɓɓude kelle yo ɓornade tiset ɓornade weeɓaji ɓornade kabuji wonko ɓuuri ɗum ko wadde ha tenti noon onon ɓe ponmi wiide ɓe jiyon hande wiye campagne ñatama garon leader ara walla mbiyen hay so wona leader ni kamɓe e koye mabɓe gara ƴewde groupe ɓe ganduɗa koko rendi eɗen mbiya piye ko waɗoɓe piye mumen walla joguiɓe avec en walla ko nandi hen jomum ara yewtude e moɗon wiya aha ndewe am goto noon kam so Allah jaaɓi son gotoni kam somi jooɗima ko ɗum woni ko mbaɗantuma on gonta yiimo wonata ko dogdu dow huɓere ay kala mo waɗananimo no foti waɗandema nde kala nde jooɗi hay sa noddi ɗum téléphone notata mo no foti yimɓe hande punta hen no foti rewɓe hande groupement uji punta e ɗum ɗon ene wayno leydi ɓe mbiyata eɓe mbaɗanma so yawti hankkadi pour noddaɓe téléphone ni ko probléme te soɓe birtimo ɗo hen ko an ƴettata liitel ma aɗa liitanaɓe aɗa amanaɓe aɗa foɓɓa kelle ɓe ndungtimama ay to jimani junggo o tampini hoore maɓe jeccita homo ni taw ko an ɓuuri tampude hen ɗum no yo neɗɗo andu fodde mum andi ko foti wadde ganda carrément ka debbo kono hay darɓe ɓuranima joguɗa ko kartal maɓɓe jogi ko kartal maɓɓe te kadi ko an foti wonde ni ɗum ɗo e maɓɓe par ce que ko an joƴƴiniɓe ko kartal ma joƴƴintaɓe ɗum koye wadde an a fotani famɗinde hoorema poɗɗa ko mawninde hoorema no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe gartiren hakkille men no fewi ha tenti noon e rewɓe ɓe ponmi wiide ha tenti no diwan men Fuuta min ko hen jeeyami goppen galleji meɗen jehen dawane e mabɓe guila subaka ha kikiɗe goppa sukaɓe ma goppa joom galle ma ko poɗɗa wadde a watta ɗum gona toon guila subaka ha tataɓa jamma garta te sa arti hankkadi to leliɗa ɗo a ummotako so wona janggo sa fini kadi a dawi ɗum kadi ko probléme jooɗo poɗɗa ko mbaɗa ko poɗɗa wadde ko so vote yonti ƴetta carte ma jaaha gotoya eyyi ko wona ɗum ko alay saago noon yimɓeɓe mbatta hakkille no fewi nde wonno eɗen gandi woto hikka de koko change eɗen gandi nden woto ɗe so wotama ha paari conseil ji kañumen gotata départemental joni ɗum koko datti so tawi a naati toon sa wooti ha paari a ƴetta kartal gongal gota départemental yimɓe yo gandu noon vote ji ko vote ji ɗiɗi gonata mbaɗa hakkille no fewi sa yeehi ganda no gotirta ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Oumou Siba wonno debbo mo hoore fonde Thilbou Mindiaɓe addanno on hande émission meɗen ko fati e campagne ha tenti noon e bandiraɓam rewɓe ɓe ganduɗa ko uddoɓe suudu mumen tan jejjiti fodde mumen ha ene addana ɗumen caɗele won hen hande ne jogui caɗele worɓe mumen won hen hande ko seeraɓe jalti galle eko nandi hen ɗum no yo neɗɗo wattu hakkille no fewi a wiyaka so tawi a ɓornaka wutte tan a votata so tawi a heɓani 400 tan a votata walla so tawi a heɓani cap tan a wora walla t-shirt a votata aɗa wawi joɗade galle ma so vote jonti jaaha gotoya ko ɗum ɓuuri wadde importance ni e yaade aɗa ammuya walla yaade aɗa waɗoya liitel hankkante aɗa wayno ko hay goto andani jooɗo jonde ma ha nden yonta jaaha gotoya ɗum noon bandiraɓe musidɓe teddu image joɗo mo jitono ko Oumou Doro Kume gorko Mouhamadou Hunare ɗum noon mi rokka on rendez-vous inchallah e yewtere wonde